Joljole e jagaraagal Hammadi. Hammadi arti Pettooji, o tawri baam makko maayi. Te ko oon gooto hulno. Ndeen oon maayi tan, Hammadi salti aynoyde baali. Ɗo rewno fof, o woppi baali maayi haa laaɓi. O wonti naalanke wuro. Jamma fof ko hiirde hesere. Ndeen kaaw makko nani no wayi jooni ni, wonde o boni, o gollataa, o wonti cowlo, o woppi baali maɓɓe maayi haa laaɓi, oon ummii wuro mumen, ari waajaade mo. O noddi Hammadi, o wi, "Baaɗam, ar njewten seeɗa, sabu leelewal ɓerɗe ko haaldude. Kadi neɗɗo dañiranno waandu ko so sowru mum saggi, saggitana ɗum. Njiɗmi wiyde ko mi nani ko mbaɗduɗaa e neene maa ko, metti mo. Ko baam maa maayi, a woppi baali fof maayi haa laaɓi, ko ɓe pagginoo e nder duuɓi, on ngonti waasɓe. Kono anndu, yumma ko rokka waja, baaba ko rokka waja, kono semmbe ma so rokkiima wajataa ma. So sagara heɓi hakkille e cellal, heɓi huunde fof, sabu ko cellal woni afo ngalu. Heddii ko golle keɓa. Allah ina waawi hokkude mo tummbudu, kono hebbinde nde ko e ma waɗɗii. Ko seeɗa mi maaya heɓata huunde. Ko goonga, Allah ina arsukina mo tampanaani dañal, kono ina hersa soynude tampanɗo dañal. Ko ɗum waɗi tallotoongal moƴƴataa. Kadi jawdi ndi keɓɗaa e warñeende ma ina dagni, ina dagi. Fulɓe mbii, so dammuɗi ngeɗu cohiima yeeso ma, ko coktirgal warñeende soktata ɗe. Giɗam, anndu jawdi, so wonaani maccuɗo ma ina gollan ma tan, waɗete maccuɗo aɗa gollana woɗɓe. Waɗi noon, jawdi ko coktirgal aduna, ɗo ngal naari fof udditto, hay so ko e ɓerɗe añɓe. Ko ɗum waɗi gooto fof ina ɗaɓɓa ngal, sabu jogaade ngal tan yoni ɓayre. Kono heɓata ngal ko muñal e warñeende. Baaɗam, so aɗa yiɗi welde ƴiiƴam, jogo jawdi. Sabu yimɓe ko dute, njurotaako ɗo nafoore mumen alaa. Ko ɗum waɗi laawol galle galo Fomuro, so ɗiggaani ne mayrata. A yejjiti fulɓe ne mbiya ɓiɓɓe galo ngehitto mbaɗɗu ko e keeceeje e tenkooɓe. Waɗi ɗum ko jawdi. So ngalu suuriima e galle, gille mbii ɗum a woppataa kam ɗo. So baasal naatiri damal, gille njaltira henorde. Ko ɗum waɗi fulɓe ina mbiya, woto neɗɗo salo debbo mum waawa ɗum, kono yo salo hiraande mum waawa ɗum. Woto koyɗe ngoore, ko duwaaw mawɗo. O haali haw tampi, kono tawi Hammadi ko jooliiɗo haa gasi. Ko wagginde ɗum ko fof, ko dow rewi ɗum. Nofru ndu nanataa so wonaa jimol, ɓernde nde yiyataa so wonaa ko faati e naalankaagu tan. Hammadi welni wuro tan haa wayno njuumri. Jamma fof ko hiirde hesere e jimol kesol. Gila ɗo sehilaaɓe banndiraaɓe pelannoo mo ina mbaajoo mo haa tampi ngoppi. Ɓe nanngiri mo ko neɗɗo baasaaɗo. Hankadi ko maa Joomiraaɗo yolta mo tan, kono ko jooliiɗi sabu needi bewre o nehaandi bonni mo haa o annda ko nafata mo, sahu miijo darnude galle baam makko, o diwna miñiraaɓe makko ɓe. Kadi banndiraaɓe makko ɓe njiɗa ko yimata ko, alaa ko haali ko amata e galleeji fasɓe makko ko. Kono ko ɓe ngoyanta Hammadi ko, ko ɗum o ñaaƴirta. Ɗo njiiɗa Hammadi fof ina lombi e nder coolooji, ina welna ñalɗi mumen. O natti hay artude e nder galle mumen. Ɗo nani yannge ina waɗa e gure ɓadiiɗe he fof, o wakkoto hoddu makko, o yaha nootitoyaade. Ombo hoɗana mawɓe, ombo yima, ombo amana rewɓe e suhaaɓe. Gila ɗo yimɓe nganndaano mo haa ɓe nganndi mo, o waawi hoddu e ñaañooru haa yimɓe mbatti wiyde ko jinne janngini mo. Gila ɗoon hoodere makko fuɗɗi ŋabbude e hakkunde koode naalankooɓe lolluɓe. Gila omo famɗi, ñalɗi ina njiiloo, innde makko ina ɓeydoo toowde haa nde jokkondiri e naalankaagu. O lolliri Ndikkiri Joom Moolo. O hoomtiri naalankaagu makko haa watti wiyde ko kanko woni Sarif naalankooɓe. Kala naalanke garɗo e sahitaayi ina yiɗi waɗde hiirde, alay sago faamondira e makko, hokka mo ko soodi simme. Wonti kala naalanke garɗo ɗoon e wuro he, o nelat e mum coolooji makko yo nanngoy ɗum hadaay. So hokkaani ɓe, so waɗi hiirde tan, kamɓe ne ɓe mbaɗan hiirde e sara mum, ɓe mbonna ko yimanno. So hokkii ɓe, ɓe njaha ɓe cooda heen simme e suukara, ɓe mballa ɗum haa hiirde mum wela. Ndeen ɓooyi, naalankooɓe fof nganndi fiyaaku Hammadi e coolooji mum. Waɗi sahaa naalanke gooto ina wiyee Juulde, lollirɗo Juulde wele jibinde wele miññude. E oon sahaa, Juulde ina darii e hakkunde cagataagal mum. Ina joli, ina nawdi ŋari e ƴiiƴam, mbaadi e yonteede, timmude e tagaade, silaade e laysilaade, waawde yimde e amde, welde daande e maandaade, lollude e waawde lollinde, so manoore, so yennoore. Ndaarande makko tan ina fooɗanoo mo yiɗɓe, alaa ko haali nde o yimi walla o ami. Ndeen o nani Hammadi hatti naalankooɓe ɓe fof yimde ɗoon e wuro he, o ummii gure goɗɗuɗe, o ari ngam ittude koomte Hammadi ɗe, o holla ɗum alaa ko waawi e naalankaagu ngu noddittoo ngu. O jippii gorko ina wiyee Dulo, ko galo tedduɗo. Nde coolooji Hammadi tini garal Juulde, ɓe njehi nanngoyde mbo Hadaay. Juulde salii hokkude ɓe, wii ɓe njehee mbiyon Sarif mon ko mi koɗo mum, yo ar o salmina mi, o addanora mi hadaayam. Ɓe kooti ɓe kaalani Hammadi. Ndeen hiiri, Ndikiri ñaanti tekke mum, haɓɓi lefol boɗowol e tiinde, ɗisi heen sigi ndaw, ŋati jarrugal mum, soomi e coolooji. Ñaañooɓe ina cawndi ɗum, ina nanngoyi hadaay mum to Juulde. Sarif ina yaɓɓa, ina daɗɗita, ina ñaaƴa haa ɓe njetti. Juulde ummii darii, totti Hammadi junngo, eɓe calmondira. Ñaañooɓe ina ndaasa juuɗe e tufnde ɓurnde welde. Ndeen Juulde yii o Sarif e rewooɓe mum, o tawi kamɓe fof alaa heen jettiiɗo duuɓi 20, kono ñaañooji maɓɓe ɗi ina ɓenndi, eɗi mbeli haa ɓurti. Kono hankadi o haali ko addi mo, yimɓe fof nani, o waawaa ruttitaade konngol makko. O dooni e jalkitde ɓe, o ronki nanngude hoore makko e jaleeɗe ñaantugal Hammadi ngal. Kono omo anndi ko nguuɗoo cuus gaccaagu naalanke jogorɗo wonde o ummotto nde lolla. O wi ko aan woni Sarif o. Hammadi wi ko miin woni Ndikiri Joom Moolo, Sarif wuro ngo. Ngarmi ko salminde ma e ɗaɓɓude hadaayam. Juulde jali, wi miin noon ko nanngude ma hadaay, ittomi gila gure amen. Ndikiri ina haala, ina amna koyngal, yejjiti e yimɓe ɓe, ina lemo, ina moosa. O wi ndeke wuro ngo ina jogori welde hannde, ina jogori welde jamma hannde, belgol ngol yejjirtaake e aduna. Juulde wi mbiɗa sikki ɗum. Dulo deeyi koɗo mum, wi faamondire maɓɓe tan, ndokkaaɓe ko ɓe coodi goro ɓe njaha. Juulde sali haa woni. Ɓe mbi tawde o jogii ko ñaañoowo gooto, enen mbaɗen ñaañooji tati. Cuɓuɗen Bacca Aali e Galo Mboondi e Geelel Guuroowo ɓuri waawde ñaañde. Ɓe pewni ñaañooji maɓɓe, ɓe padi haa Juulde doori toon hiirde mum. Gure ɓadiiɗe ɗe fof ngari nootitaade e hiirde Juulde nde. Rewɓe keñii ndefti kiraaɗe mumen law. Ndeen yehi haa yimɓe kirti, Juulde doori hiirde mum, ina yima, ina ama. Hammadi en ngacci haa hiirde Juulde nde fuɗɗii welde, ɓe ngari haa e sara Juulde en, ɓe peŋi ɗoon hiirde maɓɓe. Bacca e Galo e Geelel nguurondiri koye, ɓe tuggi e tufnde wootere, ɓe ndaasi juuɗe, ñuuñaango majji seeki weeyo. Ndikiri Joom Moolo eeri toon daande mum nde hono mum e belgol alaa e oon yonta. Omo yima wuro ngo hono hojom, tawi daande makko nde fooɗi noppi yimɓe Juulde. Ɓe mbatti yeeƴaade e heɗaade daande yimoore nde. Kelle rewɓe foɓɓannooɓe mbatti luurde, sabu ɓe mbatti heɗaade daande Hammadi nde, ɓe ndonki foɓɓude ko yuɓɓi. Fulɓe ina mbiya so naalanke gamoowo gooli wuro, ko foɓɓooɓe njaɓi. Ɗoon e ɗoon, cukalon wuro ndogi payi to Hammadi. Juulde eti fooɗtude ɓerɗe yeeɓooɓe mum, ronki haa woni. Heddii yimɓe ɓe ina ngummoroo gooto gooto, ina payi to Hammadi haa ɓe ngasi. Heddii Juulde e ñaañoowo mum e yimɓe galle tan ina njooɗii. Juulde darti e ngamri, o fusi hiirde makko. O jooɗii omo heɗoo daande Hammadi nde, ina seeka deeƴre jammaagu e belgol ɓurtungol. Ina jennga tan, daande nde ina ɓeydoo toowde e welde. Ɓe pooli Juulde poolgu mbonngu. Nde wenndu ginta tawi o dogii, o ɓenni gure goɗɗe. Ɓe cikki ma Juulde yennu wuro ngo. Hammadi wi so yennii ngo, ma mi yennu mo jennol, o wonta jar huunde e aduna, alaa ko haali naalankaagu ngu noddittoo ngu. Nguɗo poolgu nana e leydi he fof wonde Hammadi fooli juulde. Ko ɗo ñeeñɓe naalankooɓe fof ɓolti Hammadi. O tabirini hoore makko e nder ñeeñɓe e naalankooɓe. Garɗo e diiwaan he fof ko ma faamondire e makko. Wonti jombaajo fof mo Hammadi araani e dewgal mum, wayata ɗum kono waɗaani yannge ni. Hawri e ɗiin duuɓi, nguura ina heewi e leydi he, etee ina weeɓi. Pittaali ina mbelti, ɓerɗe ina pooɗani weltaare. Leydi fof ko surooji e duusooji. Yimɓe fof ko suhaaɓe. Gooto fof ina welna aduna mum. Ɗo wuure ina woodi, kono ɗo maaye alaa, sabu diine ina lohi e nokku he haa ko ɓurti. Yimɓe fof ko bewɓe. Waɗi gooto he ñalawmaaji weltaare huɓtidini leydi ndi fof, no ciñcirɗe naange kuɓtidinirta jookli ni, tuma nde Joomiraaɗo hokki amiiru maɓɓe ɓiɗɗo. Nde wonnoo o leeli dañde ɓiɗɗo, haa o feɓti dañde ɓesngu, caggal ɗum Allah weltindiri mo ɓiɗɗo. Yiɗɓe e banndiraaɓe e sehilaaɓe fof mbeltudi e makko. Oɗo bela foti mawnude, moƴƴuɓe leydi ndi fof ngari hawrude e innde nde ngam weltanaade amiiru. O hirsi gayi e jawɗi haa keewi. Rewɓe amiiru nelani Hammadi. Nden Hammadi heɓi nduɗo noddaandu, ɗum mawni e makko sanne sanne. O welti haa ɓurti. Omo yaha omo miijo, "Miin Hammadi, rewɓe amiiru nelanami yo mi ar, mi hawra e innde ɓiyu men. Miin Hammadi, hay dammuɗe galle amiiru nguddirinaama yeesam. Mbiɗa jaɓɓe o galle. Jooni dey, ɗum yoni yiɗeede mi e wonde mi naalanke mawɗo." Yo ñeeñɓe naalankooɓe nden koye mumen so eɗe njiɗi hisde. O mooɓi coolooji makko, o wakki hoddu makko e ñaañooru makko, o yehi hawroyde e innde he. O ari, o ñalli hoɗande amiiru e moƴƴuɓe leydi arɓe tawtoreede e oɗo bela. Nden hiiri, rewɓe amiiru ɗaɓɓi yo Hammadi waɗan ɓe hiirde. Hammadi wi, "Mami waɗan on hiirde, mi yima, mi ama haa wela. Mi ñaago Allah yo wuurnan amiiru amen oɗo ɓiɗɗo, o barkina ɗum, hokka ɗum miñiraaɓe rewɓe e worɓe." Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗori yimde rewɓe amiiru. O amani ɓe. Rewɓe wuro ina caata mbo kelle. Ombo leewo, o wi, "Buleɗam lebbi nayi ina ngondi e nder galle, eɗi piilti naange leydi hakkunde baru, welɓe yiide korel no butelaaji, ɓe gite lelli, ɓe daaɗe tawdi, ɓalli ɗaati nandi e wiro jooyo, lele kaŋŋe cuddi neɗɗaagu. Teddungal ina firli nder galle, jeewo jam ina tunngan ma bawɗi ɓesngu, njeñcine haa nanda e coppi cayɗe, cerkite haa nanda e koode kammu." Nden Hammadi doori hiirde nde e nder galle amiiru, rewɓe wuro fof ngari ina poɓɓana ɗum, ina njima, ina ngama. No daande nde wayi welde ni, debbo ɓesɗo ronki jooɗaade nder suudu ro. Alay sago o yalta, o yehi hiirde nde e jimoowo. O ƴefti ɓinngel ngel, o ari, o dari e fijirde he. Rewɓe amiiru taro woɗɓe ɓe ngari cawndi mo. Hammadi ƴetti guyel ngel ina sooma e tekke. O anndi ko ngel ɗo inna hannde. O wayliri sawru mbaggu, omo yima tigguyel ngel, yo rewɓe ɓe njaɓan mo, ene mbiya, "E keccel laaɓa juuɗe." Omo ama, rewɓe ina poɓɓana mo, o toƴƴi daande. "E keccel laaɓa juuɗe, sa yontii naatde jaŋde, ngaddanɗaa paɗe tuuba, ngaddanɗaa wutte moƴƴo, naweɗaa janngirde laamu, njanngaa toon binndi mawɗi, aɗa jaaboo naamne ceerɗo, mbiyeɗaa almuudo moƴƴo, haa ngaynaa jaŋde maaɗa, haa njaltaa ganndo mawɗo. Sa yaltii jannginoowo, ndarnaa janngirɗe keewɗe, majjere doga yalta leydi. Sa yaarii kooninkaagu, ndeenaa hoolaare leydi, kono yiima fonnda koyɗe, jaɓɓoo jamirooje maaɗa. Sa yaarii gannde remru, ngollaa haa nguura heewa, masiŋaaji ina njarna leydi, ilnaa baltirɗi juutɗi, ɗi njoppira bannge maayo, ɗi njoppira jeeri mawndi, ngalu heewa, nguura weeɓa, baasal doga yalta leydi. Sa yaarii doktoraagu, ndiiwaa ñabbuuji bonɗi. Sa yontii wonde laamɗo, ma taw aɗa heewi yiɗɓe, sa haalii yimɓe poɓɓa, ñaagono ma juutde balɗe. Joomam woto soyni jikke, yaa jaabo ko ñaagi maami, mbiyane kam aamiin, mbiyane kam aamiin, mbiyane kam aamiin." Waɗi. Waɗi gooto e ñalawmaaji weltaare huuɓtidini leydi ndi fof, no ciñcirɗe naange kuuɓtidinirta jookli ni, tuma nde Joomiraaɗo hokki amiiru maɓɓe ɓiɗɗo. Nde wonnoo o leeli dañde ɓiɗɗo, haa o feɓti dañde ɓesngu, caggal ɗum Allah weltindiri mo ɓiɗɗo. Yiɗɓe e banndiraaɓe e sehilaaɓe fof mbeltudi e makko. No oɗo belaa foti mawnude, moƴƴuɓe leydi ndi fof ngari hawrude e innde nde ngam weltanaade amiiru. O hirsi gayi e jawɗi haa keewi. Rewɓe amiiru nelani Hammadi. Nden Hammadi heɓi nduɗo noddaandu, ɗum mawni e makko sanne sanne. O welti haa ɓurti. Omo yaha omo miijo, "Miin Hammadi, rewɓe amiiru nelanami yo mi ar, mi hawra e innde ɓiyumen. Miin Hammadi, hay dammuɗe galle amiiru nguddirinaama yeesam. Mbiɗa jaɓɓe o galle. Jooni dey, ɗum yoni yiɗeede mi e wonde mi naalanke mawɗo." Yo ñeeñɓe naalankooɓe nden koye mumen so eɗe njiɗi hisde. O mooɓi coolooji makko, o wakki hoddu makko e ñaañooru makko, o yehi hawroyde e innde he. O ari, o ñalli hoɗande amiiru e moƴƴuɓe leydi arɓe tawtoreede e oɗo bela. Nden hiiri, rewɓe amiiru ɗaɓɓi yo Hammadi waɗan ɓe hiirde. Hammadi wi, "Mami waɗan on hiirde, mi yima, mi ama haa wela. Mi ñaago Allah yo wuurnan amiiru amen oɗo ɓiɗɗo, o barkina ɗum, hokka ɗum miñiraaɓe rewɓe e worɓe." Hammadi doori hiirde mum, o fuɗɗori yimde rewɓe amiiru. O amani ɓe. Rewɓe wuro ina caata mbo kelle. Ombo leewo, o wi, "Buleɗam lebbi nayi ina ngondi e nder galle, iɗi piilti naange leydi hakkunde baru, welɓe yiide korel no butelaaji, e gite lelli ɓe daaɗe tawdi, ɓalli ɗaati nandi e wiri jooyo, lele kaŋŋe cuddi neɗɗaagu. Teddungal ina firli nder galle, jeewo jam ina tunngan ma bawɗi ɓesngu, njeñcine haa nanda e coppi cayɗe, cerkite haa nanda e koode kammu." Nden Hammadi doori hiirde nde e nder galle amiiru, rewɓe wuro fof ngari ina poɓɓana ɗum, ina njima, ina ngama. No daande nde wayi welde ni, debbo ɓesɗo ronki jooɗaade nder suudu ro. Alay sago o yalta, o yehi hiirde nde e jimoowo. O ƴefti ɓinngel ngel, o ari, o dari e fijirde he. Rewɓe amiiru taro woɗɓe ɓe ngari cawndi mo. Hammadi ƴetti guyel ngel ina sooma e tekke. O anndi ko ngel ɗo inna hannde. O wayliri sawru mbaggu, omo yima tigguyel ngel, yo rewɓe ɓe njaɓan mo, ene mbiya, "E keccel laaɓa juuɗe." Omo ama, rewɓe ina poɓɓana mo, o toƴƴi daande. "E keccel laaɓa juuɗe, sa yontii naatde jaŋde, ngaddanɗaa paɗe tuuba, ngaddanɗaa wutte moƴƴo, naweɗaa janngirde laamu, njanngaa toon binndi mawɗi, aɗa jaaboo naamne ceerɗo, mbiyeɗaa almuudo moƴƴo, haa ngaynaa jaŋde maaɗa, haa njaltaa ganndo mawɗo. Sa yaltii jannginoowo, ndarnaa janngirɗe keewɗe, majjere doga yalta leydi. Sa yaarii kooninkaagu, ndeenaa hoolaare leydi, kono yiima fonnda koyɗe, jaɓɓoo jamirooje maaɗa. Sa yaarii gannde remru, ngollaa haa nguura heewa, masiŋaaji ina njarna leydi, ilnaa baltirɗi juutɗi, ɗi njoppira bannge maayo, ɗi njoppira jeeri mawndi, ngalu heewa, nguura weeɓa, baasal doga yalta leydi. Sa yaarii doktoraagu, ndiiwaa ñabbuuji bonɗi. Sa yontii wonde laamɗo, ma taw aɗa heewi yiɗɓe, sa haalii yimɓe poɓɓa, ñaagono ma juutde balɗe. Joomam woto soyni jikke, yaa jaabo ko ñaagi maami, mbiyane kam aamiin, mbiyane kam aamiin, mbiyane kam aamiin." Ɓe njooɗii haa geeƴe njoni, Hammadi neli yumɓe mum yo ɓe njah, ɓe njiida yummum dewo, ɓe kaalan ɗum ko addi ɓe ko. Ɓe mbii tawde ko dewo ngarɗen jamde, njiiden e makko taw haa ngannden feere makko. Hammadi wi, "Alaa, hoto kulee njehee tan, mbiɗa hooli on ina yiɗi mi, kulmi ko esiraaɓe ɓe woto ɓe salaade. Kono dewo kay, kooloɗee." Ɓe njehi to esiraaɗo debbo o, ɓe calmini ɗum haa saɗi joofi, ɓe mbii, "Minen dey, ko jam addi min gaay." Esiraaɗo o wi, "Yo Allah ɓeydu jam." Ɓe mbii, "Addi min gaay ko haaju dagiiɗo mo neɗɗo foti ɗaɓɓirde pasu mum." Esiraaɗo wi, "Ɗum ina moƴƴi, bisimilla mon." Ɓe mbii, "Ko Hammadi Kummba min ɗofti gaay ngam ɗaɓɓude junngo ɓiyono Kummba." Esiraaɗo wi, "Hol on Hammadi Kummba?" Ɓe mbii Hammadi Kumba mo suhaaɓe ɓe mbiyata Ndikiri Joom Moolo. Isra ɗo e Hammadi Kumba, o fottini ɓe gite, ɓe tiri koye, ɓe paayi, ɓe mbii Hammadi Kumba. Isra no furƴini, wi onon ngonduɗon ko famɗude haajuuji. Hammadi o colɗo coofɗo, mbo alaa hay ko ñammini hoore mum, mbiɗo hokka ɗum ɓiyam. Kaale ko amnoto. Ɓe turi tan, eɓe ñeɓɓini, ɓe mbii eɓe njaabo, esiraaɗo taƴi konngol maɓɓe. Wi, "Ayi dey, mbiɗo mooli Allah, woto kaalane kam ɗo hay konngol. So oɗon njogii haaji, ngummoɗon njahon. Min, mbiɗo jagga ɓiyam, mbiɗo hokka o coolo colɗo coofɗo." Ndeke ko ɓe kaalata ko fof, Hammadi ine jappi nofuru, ine heɗi ko ɓe kaali e ko ɓe njaaba ko fof. O seki tan haa o ɗeɓi fusde. O ronki muñde ko nani ko. O ɓamti daande makko nde dow. O wi, "Hol mbiyoomi toon colɗo coofɗo o? So mi waɗno ñiiƴe, mata raddoroytu kam. Min mi wona rawaandu raddo sako mbiɗo hokkire debbo sabu ñiiƴe." Hammadi laawi suutodi e ɗoftooɓe mum. Ɓe ngeddi hiraande, ɓe kootiri jamma. Hammadi ina duhoran, ina haamto, ina askina hoore mum, haa ɓooya kadi o hiwro, o woya, o yankino yaasin. So o ɗifti kadi, ɓe ɓenna. Ɓe ngoniri noon haa ɓe njetti wuro maɓɓe. Bartagol Hammadi. Nden Hammadi hoynaama e ƴamal mum, arti, neene makko ina duko, ina woya, haa wi mo, "Haani no mi jibinaani ma. Yo Joomiraaɗo fof hokkam e mamma, neɗɗo mo ni needi mbondi, kandi mo wonde neɗɗo, haɗ ma jogaade hakkille. Aan paggarɗo gacce o." Hammadi, "E mamoyam, yo Allah yurmo ma. Gila ñande maayde tammi fittaandu ma e ceesele mum oole ɗe nganndaa yurmaade, ndusireɗaa gonɗi e gulaali e ɓerɗe cuuniiɗe e jeese ñirɓiniiɗe. Keddiimi e aduna no jullaare yoornde nde ɗaminaaki njurum e junngo teenoowo joom jammbere. Sa wuurno hannde, ɗe mette fof njettotonoo ko mi. Eyyo, ndeke hay aan neene a yiɗaa kam." O wiyotori e banndiraaɓe makko rewɓe duhu sokku. Eɓe njennotira. Eɓe bappaaño makko mbii, "Hammadi, sa haali ɗo konngol gootol, min piima haa maaya." Hammadi dari, ŋaaɓi hunuko, woni e foɓɓondirde juuɗe. Ene wiya, "Ndeke onon fof on njiɗaa kam. Ma on mbeeru yiide mi. Mi felliti wartaade. Hankadi fodaama, yamiraama, ñaawaama, gasi. Fodoore hawri e yamiroore, balɗam gasi. Jooni kay gaño dañi sago mum." Kumbayel neene makko wi, "Haanino taw mbartiɗaa ko adii ɗam ɗo koyeram yettaaki ma. Kono ka kulɗo reedu, a suusa wartaade." Hammadi wi, "Aan kay jooɗo tan, a waasi ɓiɗɗo. Mami warto bartugol bongol njiya, ɗum ne ko jooni." Ɗoon tan Hammadi ummi, dogi no doole mum ponno, fayi ladde, omo wartoyo. Kono yimɓe ɓe ene nganndi Hammadi alaa ɓernde wartaade, ɗum waɗi hay gooto o abbaaki mbo. Hammadi dogi haa caggal wuro, dari, yecciti laawol wuro. O yiyaani hay gooto ina abbii mo. O dari, omo miijoo holno o wartorto. O woni e hoynaade leɗɗe ɗo, omo wiya, "Mbiɗa yiɗi wartaade jooni jooni. Kono mi waawaa ŋabbude ɗo e leɗɗe, mbiɗa gaañi hoore am e meere tawa mi maayataa. Min njiɗmi maayde ko e nder majal gootal, mbele mbiɗa waasa tinde muuseeki. Walla mi rutto galle, mi addoya laɓi, mi wartoro. Jooni noon, holno mbaɗanmi?" O dari, omo miijoo haa ɓooyi. O wi, "Aa, mi yiiti feere moƴƴere no mbartortoomi bartugol ɓuuɓngol, mi maaya taw mi defaaki fittaandam ñande darnga. Mi daro, mi duwo yo Allah waram, o wara mi jooni, goonga e goonga, taw ko kanko defi wonkam ñande darnga." Hammadi ine darinoo e naange, heɓtoyi ɓuuɓiri, jooɗii, ferli, hucciti funnaange, ine duwo yo Allah war ɗum. O wiya, "Ee joomam, waram, ee joomam, waram, pooftinaami e nde tampere nguurndam e baasal e añeede. Ee joomam, hannde giɗo alanaa kam e leydi. Yurmo maayɓe, limtaami e maɓɓe, pooftinaami." Hammadi ine turi hoore tan, ine duwo. Ndeke malaaɗo gacce tinaani lekki ki o jooɗi e les mum ki woni koye yande. Henndu sooyi tan, lekki ki ŋaƴƴi. O ɓamti hoore, o yi'i ki wuro tan, o girñiti, o dogi, o daroyi to. O hoyni asamaan, o ɓiiñi ɗum tondu. O wi, "Allah, ko ɗum dey mbaawɗa, ko ñaagaade duwaaw bonɗo, warde e gaañje, kono wonaa hokkude jawdi walla fartaŋŋe e ƴamal." Hammadi dari ina woya, ina ndaara laawol faade wuro, haw soyni mawɗo gooto ina ara, ina abbii mo. Mawɗo o ko sehil baam makko gila e cukaaku. Hammadi acci haw faandi, yankini yaasin mum puyɗo. Mawɗo o daasi toon Hammadi haa becce mum kaaɗi rok. O fooɗi ɗum, o faatiri wuro. Ndikiri ina daase, ina nangto e daƴƴe coɓɓoƴƴi, ina luuka ma acce warto. Nde tawnoo mawɗo ina anndi Hammadi ko wiyata ina waɗa ko alanaa ɗum pellital, ina weeɓi tefde, sabu yiɗi tan ko mbo funtiri, ko mbo funtondiri haa daña no hootiri wuro. O wi Hammadi, mate wonaa njiɗɗaa ko wartaade? Hammadi, woppam haa njiyaa mi wartoo ɗo jooni. O wi ar mi hollu ma no mbartotoɗaa. Hammadi, hollam haa mi wartoo jooni. O wi mbaɗataa ko ni. Ar war añɓe ma. Caggal ɗum, so a yiɗi mbartoɗaa, tawa woppaani jalol caggal ma. Hammadi ɗeŋƴi futtini gite, wi mi wara ɓe. Mawɗo wi eey, mbaraa ɓe, ko woni heen? Mate wonaa ka naalanke? Hammadi wi eey, ɗum kay jeddi fof ngalaa heen. Kono warde yimɓe, miin Hammadi, mi wara ɓe. Mawɗo wi, jooni ar mi haalan ma no mbaɗataa haa mbaraa ɓe. Mbaɗataa ko ngaraa kooten wuro, so naange mutii mbaɗaa hiirde, njennaa ɓe, kamɓe e esiraaɓe ma ɓe kaɓdaa ɓe fof, mbonnaa inɗe maɓɓe haa aduna fof nana. Wona a hoynii ɓe, neɗɗo nantuɗo innde mum ina weeɓi yennude, sibu kala ko mbiɗaa ɗum ina yaawi saaktaade. Ɗum woni a warii ɓe, kadi a sotti tew ma, a sotti bannde en. Caggal ɗum, so tawii ko maayde ɓuran ma nguurndam, so a yiɗi mbartoɗaa, tawa minen kam ma itti min e gacce. Kono so a wartiima kay, a hokki añɓe ma sago mumen. Hammadi darii, heɗii haa mawɗo joofni konngol mum. Kanko Hammadi o suumi junngo e hunuko, o wi, "Wooro, kooni ko nde feere moƴƴi? Kooni a yiiti feere moƴƴere?" Mawɗo wi ko ni naalanke haɓtorto añɓe e haɓdiiɓe mum, kono wonaa wiide ina warto. Hammadi wi, "Jooni kay ko kaalɗaa fof mi jaɓi. Jooni kay a jaaraama. Kooni a yiiti feere moƴƴere. Kono nganndaa gila jooni so mi yennii ɓe, ɓe peran leydi ndi fof." Mawɗo wi, "So ɓe peri yo ɓe njah." Hammadi e bappaani mum ndeggondiri, ngarti wuro. Ɗum noon, banndiraaɓe e musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten hannde no wonde so Allah jaɓi. Njokken e hiirde Hammadi nde e ko woni yeeso mon so Allah jaɓi. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.